bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti genen juule rasul sallam e gatti e kattande makko kanko Allah subhanahu wa taala doko en fattange kala saaha nde jiɗɗen yuɓɓinde kala ko jiɗɗen yuɓɓinde ina wawa laatade en jetti dendagal technicien ji men ɗe ganduɗa makko kañumen aussi ene duusen e fannuji ɗi kala enen ñagonoɓe Allah moƴƴere machallah en gatti e yewtere meɗen gande jarale no aada yaari kewɗen yewde hen ko mawɗo Abou Samba Diop mo ganduɗa hoorema tabarakallah machallah ko kañum woni gardiɗo galle o kono Allah kadi ene feddi ɗum to banggue haqillantagal nde wonno ne tawa hanki ne tawa hande ɗum noon hande aussi ma en gartu e toɓɓere nde ganduɗa ma wande fayida ɗum ko joni jogori wonde kono haade nden alay saago dokken mo konngol kanko mawɗo Abou Samba Diop o salmodire bandiraɓe mawɗo Abou Samba Diop jaam Allah wiyetema salmitama Abba Sarr salmitago needi e teddugal en calmini denɗi men Djiby Dieng e denɗi men Fat Ndiaye eɗen jetta Ali Fall mo ganduɗa kañum woni montowo en jetti yeeɓiyankoɓe suwa e mawɗo debbo e gooko en calmini moni kala ɗo woni inde mum yettode mum eɗen belto artude hayso wona gandal hayso wona mbawka sababude yidde e yakorede ina saabo so goto mon sogli min komin jagguno fof min goppa min gara saabu yeeɓiyankoɓe men tedduɓe heeɗiyankoɓe men tedduɓe ɓe nangue suwani ɓuuɓol jaggani kala ko mbaɗɗen ene wela ɗumen hayso fewani est ce que machallah ɗum ko weltare mawde e kadi ko ɗum teskuyi wonande yeeɓiyankoɓe meɗen hettiyankoɓe ɓe to banggue radio ngo to banggue télé o kamɓe kala ɓe gacci hakkillaji e ko mbatten ko gande men jarale hande noon gatten ke nde ɗo toɓɓere te ko toɓɓere heeri nde wonno enen gandi hanki o wonno nalankoɓe men leldino hande o kadi également en jii kadi wonno nalankoɓe men leldi kono elle ɗum waɗi différence ɗum holko saabi ɗum ɗon mawɗo Abou Samba Diop eyi Abbas a haali ko woni ko rogue mawde a siftini kam yewtere men ɓennude nde gande jarale nde kalten Alaji Ablaye Wole Ablaye Madina Gounass teddugal dañi tigui mboɗo haala hen jimɗi sukaɓe yimɓe hewɓe nodditi kam caggal majjum eyi ne mbiya gartanemine ɗum on sifa ko ɗum nafanno tigui ko doole jimol wonno to banggue leñol men ko leñol kinɗe ko kinɗe hinde foof wonko weltoto to banggue jimirdade wonko weltoto to banggue hoddu walla ñaño walla baylol ko ganduɗa ko ɗum woni ko duusata ɗum ɓe garti kadi e ñande hen wiide kalden e Amadou Abel Sy ko wonno université Cheikh Anta Diop ko yo ɗum haale koko hundeji mawɗi gurtinoji pinal gurtinoji ɗemgal gurtinoji leñol a jarama oɗo saaha joni wonko wona heblede ko heewi ko addi ɗum noon eɗen jetta Elhadj Baba Mal ɗen jettamo ɗen jetto jeeɗel fuɗɗima laaɗo haaɗi ma bandiraɓe jiini eɗen darodi eɗen gondi eɗen jogodi ɗon mawloji ɗi holko saabi ɗum kono mawɗo Abou harma yaade elle mawlo aɗa fiya ɗum eyi aɗa fiya mawlo seeɗa walla nani natal ngal no ɗon enen e Baba Mal gondi kono ɗon gore mum fof aɗa jaggi mawlo kono mbiɗa aɗa fiya eyi min komin fiyatno mawlo mama sallah jaaɓi inchallah eɗen jetta Boubacar Ba sa foof Boubacar yeemi Abou Diop Baba Mal no wayi horsindema ni no haaldata haalama ni a huccani e muɗum mbay on kaɓani min ala min meeɗa habde wallahi min kaɓani haala ka heewi ha Boubacar Ba wi min Baba Mal waɗi jimol yi waɗi naggam te wonko joguiɗa Baba Mal no yiɗi moolo aɗa wawi fiide molte mo yiɗi ɗum no yewta mum eyi bisimilla ko aka jawtu ka wattide hitande somi juumani duuɓi ɗiɗi walla hitande min jeeyi ƴettumi moolo nannume suudu mum wonno caggal oto min gari hamin jetti mboɗo soodi wutte mbasemo wona woppu yaha kono wona kadi jasina mawɗo e ko woyam hoam tan koye hakkude woni mbaddu men hunde mi nawanamo ko wutte julde min jetti min tawi galle no yeewi ñande hen ndeke ko dafaɗo ñande hen ha o adna docteur makko o pingui sallani kanko Baba Mal min jetti o tini ko minen o wiya min jippi nde min jippima o yiyani mboɗo jogui moolo ɓandu ndu no maayi moolo mboɗo woppe oto he jetti kanko Boubacar ɓe jooɗi ha ɓooyi jippi mi jeeya mi gaddude moolo o jaltinmi bagui o e ujunnaji 5 ñootol muɗum yidde tottudemo o tigui ha muusi o joñito kanko Baba o itti wutti jarɗe capanɗe jeegom e ko fayi ujunere ñootaɗo jasnere mo holmo ala wotti hen kalis kewɗo
o wi kam da est ce que koɗan momi mool o welti o dillina koyɗe ɗe o welti gisuɗe gaddi gonɗi o miiji sangaji nde kolli beeli mbeeɓani jamoni dingue momen sagataɓe o miiji ɗo hewno ɗo jimol hen fof min gaddi min pawi jibɗi mbiyete debbo lingue hawa gueele game tan lawkoɓe gay koye mi waala hajjirde galle baba mal mo sawande gacce ma haɓata jilliɗo gay dogue jette joom doole anda seese fuɗɗi jamde ko baba mal naggaɓe mum noon ɓe jimirta noon soɓe jimi tan soɓe mbi Abbasa wujjani laamu tewi ko doole mais ɗon joni kamɓe soɓe jimu ɗum way kono won keɓe jofoto e neɗɗo walla won keɓe joforo e hinde nde ko jofade mene bisimillah yo ballal Allah min komi naati jaam yo Allah sunam seyɗane bone musibaji hami hutto laaw Samba laawa mere laaw wonno duɗal pinal Fuuta min ko jillu jaam leliri kam to tongo e jayande cilɗe e cayal to kelle e badul to nayɗe ciñoje haji makko dental juloyo komo naati wango to wocci beelal jeeri wuwa pawo allahu akbar pama abou wocci beelal jeeri bisimilla ayi soɓe jimi tan so mbi Abbasa wujja laamu tewi ko doole firti ka wona no tawɗo laamu a fota laamade mais a dañi doole a heɓtori jawdi walla a heɓtori laamu allahu akbar so mi noon ka wujjani laamu tawi ko bamum ande o ko poɗɗo laamade hay sona ha sabbanaga mum joni noon e ɗum ko mbaddumi e baba mal on ñalawma teski min ko heewi jimɗi gonɗi e majjude jimɗi gonɗi e maayde sanga e sangaji te kanko ne mawne makko no feewi on ñalawma ko ñalawma teddugal e makko ñalawma ɗimmo o ko nde ɓi Tidiane an o Elimane waɗanta bamum ñalawma o teddina jamoɗore mo interview kanko baba mal woni ngoɗo photo ko jiya toon ko ñande min poto mboɗo addi moluji ɗiɗi o jogui goto joguimi goto mboɗo hoɗa hen omo yima est ce que ruttimo hanki gila e hanki booluji gila e koye gila e dinguira gila e soboji nden demel ina tunga bawɗi ina kakka sukaɓe heɓa ne pabɓa rippo ne yaada hen sagata waɗa cowti heso caggal ƴamaɗo mum walla banu debbo jagga wudata weddo ɗum garta ɗi jammaji ɗum gasi e wona jammaji ɗiɗi min jettamo kanko baba mal o nayimi ha studio makko o wi ñaaguimami tan ko mbannami morsoji kewɗi mi fawɗo mboɗima mboɗo fawa hen ɗum mami waɗanmo ɗum so allahu lamɗo jaaɓi saabu hayko sakkiti ko o wi ko Abou Hanganti an a heeɓi ala traite min Hanganti enen Hanganti ken mawɓe Hanganti en guura tan eɗen jaaha aduna he e nawa moluji men e jaltata pinal hanki ngal min ma e Boubacar Ba e joom noon noon France on kam warta Allah andi ko jaggi ɗum toon wadde ko famdemo ko kanko hanki guila o naatani e lasde Fuuta ha nde o naata e lasde Fuuta nde lasde Fuuta fusi yolde jellis ɓe kaaɓi ɓe jogoy wardirde ɓe ceenda e ladde ɓe garti ɓe pusi Fuuta to yalti lasde Fuuta heddi jibinande yeehi banggue rewi ha babal ay naati hen o dañi ko ha ƴellitare ha waɗi wandama ha waddade leñol ba mal ko jiɗɗo mol no feewi en jettimo on jarnimama on en jetti Abou Thiam Garalaw nane nate Abou Thiam Garalaw sappo e joyi nduɗo lew o ummi Burkina Faso toon to Burkina nawnomo toon ko festival biyeteɗo a festival ndiyam lo yimde ko faate nafoore ndiyam e gurdam mum e miseji mbaɗade ko faate ndiyam ko Abou Thiam waɗi ɗo guyɗo ɗo galle ba makko ɗo mise ma waɗano banggue ndiyam ko waɗi to banggue darto ko waɗi madde jayɓe ko o yeehi Burkina Faso sappo joyi nduɗo lew kanko e Amala Thiel Gueye wondude Salli Diaw nateɗe nan ɗon ko wurtinde nalankagal men hanki ngal ganduɗa ko nalankagal ɓoyngal wadde so allahu lamɗo jaaɓi ngam wurtinde ko kalɗa ko suko goto wiye Ahmed o jeeya ko Mali ko Touareg on jiimo ma on jiimo e ayawoji ɗi en mbaddi e makko jewte kewɗe ɗo mburɗo tawɗenmo ko galle ceerno Samba Gagnaɗo Abbas ɗo wonko hollata wonde ceerno ɓurano yanke ha gayna ha tolno ceerno Samba Gagnaɗo tolni ɗo kala naalanke dinguiral cippirteɗo jengakel e neɗɗo fof garɗo na heeƴe galle hen almuɓe keeƴe galle henin tenne est ce que on wona andude jamanu ko ɗum namdi par ce que aduna kala ko namdi ko noon firete kanko ko Malinajo o ari Sali o waɗi festival o andaka no fewi wonno yaani ceerno Samba heɓitimo addimo e galle mum wonde makko ceerno Samba Gagnaɗo famde leñol ko dingal ha juma hollodiri en jewtiɗen ko Touareg muuyo makko wonno ko wadde lappol e aduna he o yaada e lappol naalankoɓe taw ko fulɓe Touareg en kañum foof ko
ko koyanaɓe ko jeeyankoɓe jimɗi ne nandi cowɓe ɗe liite ɗe ñañoji ɗi bayli ɗi moloji ɗi pop e cowɓe ɗe fof ene jaada hen ɗum woni jewteɗe makko kalɗen makko ma waɗe tourne sallah lamɗo jaaɓi ko ɓoyata ha caggal leydi pinal men e pinal tuareg ma en jaadu hen won datuji jagganoɗi kono ana wawi datuɗi ma dirtu sababude politique gonaɗo ɗo o wayloji gonaɗi ɗo ɗi ɗon tan mbawɗen wiide ha decca seeɗa jokken ɗum ɗo caggal leydi to Abbas inchallah natir ndi haɗe matte mundi jabade namde ma inchallah ɗum ko weltare mawɗo Abou Samba Diop a weltanama e ko ciftoranɗa ko yimɓe kono hande so tawi comme par exemple en teskima no wawno ni hanki naalon koɓe no jimiranno ni hanki no mbawno ni toppitade jimi men hanki kala keɓe jimi kadi won keɓe joofi hande elle ɗum woni ke iwde kadi c'est comme si naalankoɓe men hande ɓe won keɓe ngakkira ɗum holko mbawɗa hen famminde en aɗa andi kesam hesamagal jolat tan gonga ngal kesam hesamagal to banggue réseaux sociaux ji garɗi ɗi ko wayli to banggue aduna ko wawa wasimande naalankagal tigui kono hebdoto ko wonko naalankoɓe ɓe tawi no awa no fewna ha feewi e jetti Demba Guissé en jiimo toon to Congo diwan Gabon kanko Demba Guissé en jii ko weltino bandiraɓe wona fulɓe tan no weltini kanko Demba Guissé en jii jolfuɓe leƴƴi goɗɗi ɗi nano so tawi ndefu weeli ñamɗo fof andata ndefu ngu rewi lawol naalankagal makko no welal kanko Demba Guissé en jettimo jarnimama mo ko ɓi men ko baaɗi men ko foof kono kalten ko naalankagal makko ngal wonɗo ngal tolni en jetti ɓimen goɗɗo Kane Diallo welma en jinnalakagal mum tolni Abou Djouba wonno ko Gabon ɗe balɗe Abou Djouba de en jinnalakagal mum tolni machallah wadde sa yi joni mi haalnimo nane Debbo Linguére moɓe Hawa Guelle Gama tan law koɓe o ɗin jimɗi joni ɗi ganduɗa Saydou Mari en wiyeteɓe Bocar Gaye en Kolda Gueye en wonnoɓe guertano 45 garta jippiti guila on saaha jimɗi jimannoɗi dande maayo ɗi ko ɗin ndeeɓi ha waɓe no Ali Hamadi Ali en waɓe no Rafa Aji en woɓɓe ndewi hen Ousmane Hamad en Bamal en ndewi hen hande Abou Thiamen e woɓɓe ndewi hen ko toon ummori Abou Djouba ko ñimaɗo joni ko ganduɗa sa ƴeewi Bodial Jawno en Baliyero en Lelli Pipto en ɗin fof ngo kalano ɗin ko jimɗi jeerigaɗi ɗin gay hande ha Dembere tan ƴetti hen ha hande Abou Djouba ƴetti hen Oumar Demba Coumba en ƴetti hen ha Oumar en ƴetti hen ha ƴetti hen wadde andude en lasde ɗiɗi jimɗi ndenen ɗi wonko wallata hen hande hayso kesam hesamagal ari saabu Abou Thiamin ko jogui ko gueɗe men hanki hoddu ko gueɗe men hanki gonga nde mool ƴeeŋi tan bidikolo ngel mool ƴeeŋi hoddu ari koye gueɗe men hanki guitaruji ɗe jiɗɗen nawde caggal leydi ɗi e pianoji jiɗɗen nawde caggal leydi ɗi tolɗe ɓuuri hewde tubakoɓe ɓuuri jogade tubakoɓe jiiɗi ko fina tawa men hanki o mawɓe men kadi ɗanniɓe ɓe Abbas yewta neɗɗo koko anduno gonga woɓɓe ladde mo seeko mi naata fijo fulsi oljo natti ɓe hande sa ƴeewi Dimal ƴeewi Fanaye ƴeewi Thiangga ƴeewi Diagnuma ƴeewi wonnoɓe ɗon ɓe ɗanniɓe ɓe tawi ko sagataɓe yontaɓe gonno hande o soɓe dawi koɓe sukkuɓe noppi mabɓe eɓe mbaɗi kaskeji mabɓe ɓe liggoyo yewtataɓe kokoɓe goppuno hanki ga ko manam keɓe gaccino ko hanki pine mabɓe hanki Racine Kelli Cewgu Fanaye nden e saaha mumen e Dinguira ayi no mbano nden to banggue sippi o to banggue yontede to banggue nangamo ko ɗum yewtaɓe kamɓe ko ɗum ɓe tawno wayno Yero Ba en eyyi ɗum ɓe gowno ɗin soboji ɗin duusoji ɗen piɗe ɓe gowno ɓe ɗannima ɓe jeehi e leyɗele fortoɓe gonɗe e yewende ɗum ittaɓe yewende ɗum jiida e nalankagal toɗɗigal sukaɓe jibinaɓe caggal leydi ɓe alay sago nankoɓe mbawa sendude ɓe ganda hono ɓe kaldata wadde ƴettude pino men hanki ɗe firande ɗum yimɓeɓe ñande jami galle bamɗo ɗum kalanno jimɗi ɗi wonko ɗi kalanno jimɗi ɗi koɗi mumaɗi wonko ɗi namnatono mi hokkuma yo eyyi bisimilla mi yiiɗa haalde inde e diwan suka debbo goto jontaɗo o wone diwan ba makko ko kiwowo no feewi galle no mettinade Allahu akbar galle no mettinade ɓiɗɗo debbo o kalɗo o wawi wonde so baɓe nane galle he woɗɗata komo waɗi kikiɗe kirɗo suka debbo o nana yeewo lacciri muɗum no fusa ɓooɗe baygaɗo no jooɗiɗa no hirde sagataɓe gari ha paandi wongo tawi sukaɓe ne mbaɗa buggal ɓe ndesa andi buggal Allah hen goto yetti wi sukaɓe hole moon cuusa mi hokka ɗum buuɗinɗe buuɗiɗe ko kalis kewɗo mi nela ɗum tan ɓe ndiri woɗi gaddo wi hokkam mi mamiya o wi heɗe mi haalanma o weeyi
o wi nda buɗɗi ɗi o yeey o wi ayi o suka debbo gonɗo heewade lacciri o yeey o wi ɗandi mo mo ɗandi mo o wi nalma e makko o wi ko mbel wota haalde so haalta o wi hono mbaɗanni o wi sa yettima tan fa e duɗal ngal ƴetta doccotte ɗiɗi aɗan doccotal gay ƴetta doccotte ɗiɗi piindira sa gayni duñca doccotte ɗe goppa ƴeewa ko waɗi so tawi o duñiɗe sa arti kalnade so tawi o fooɗe gotal o yaltini sa arti kalnade so yaltini ɗiɗi fof sa arti kalnade est ce que ko ɗum signe ɗum ko signe langage codé wonno langage très codé joni noon suko waɗe posnani baɓe ɗon ƴeewa suko tan o wirti o salminanima tan faye duɗal he suko debbo ne jooɗi en daram baɓe ɗon daara suko debbo on daara o yetti kanko sugoa ko o fi doccotte ɗe ɗiɗi o fawi o duñiɗo o acci tan baɓe o wiyoma tan baɓe baɓe ɗo wirdan yo fat yo dara o wiya mbiyamo hay naggam ƴetto bonde hay naggam mbiyamo arani allahu akbar ko haali ko ko seɓɓe noon mi towaji ɗumen ko ceɗɗo de o wiye sa yi mbiyamo hay naggam o arani allahu akbar ko langage codé nden o arti suko arte waji on tawi wi hoko wi o wi babaɗo wi o arta ayi firti ko babaɗo o rewi dinguiral ha gayni waɗi école dinguiral gayni so ɓimo yaɓɓi no andi so yaɓɓiti no andi so haaldama jeeyi no andi so haaldama waalo no andi ina jogui jimol muɗum no yimirte jimol gongol ngol jimol gongol ngol mbiyata bisimillahi bal Allah joomi naati jaam no mbinomi nane ha ɓe garta wiide on jeenanimi Faan Ndiaye on jeenanimi Faan Ndiaye ko mbaboy jontal on jeenanimi kaare so yimmi mawɗo yimmi sukaɓe min jeyani on jeyani kaare mbe min jeyani koye nder haalande o haalta yimɓeɓe wonmo suka debbo mo majjata omo yirɗomi dingal sa yi joni ɗo wiyete ɗo joni gacce lelli pipto gacce baali mberno mi sikkuno Kumba ko gañam mi tawde Kumba ko guiɗam de Kumba no wawi yidde doka lella so yama caatan ko lella ko ladde ko suka debbo haaldete allahu akbar ɗum fof ko nder jimɗi he gonanno wadde ƴettude jimɗi ɗi saaha ɗi jime ɗi beeli e dingal kono ɗi jewte e nder saaluji mawɗi jimɗi pindinoji soɓe haaldino Dawouda Dia o wiyami mawnam fof nana majjo ɗo goppinoma e ndeysan pijiloji men hanki jimɗi suwaɓe waɓe jontaɓe pindinoji pijiloji cuusnoji sagataɓe piindiral neɗɗo asana e gaska dawa ko sagata ko ubbe koyɗe ɗe gubbe o wasa dogde omo fiindire pour haade makko wasa dogde ko janngude cuusal pulo paaka o fiya ko janngude cuusal wadde ceɗen wadde cokki en ko jogade hakkille ene janggi neɗɗo banggue hakkille kala pijiloji ɗi joguinoɗen ko janguinoji ko pinnoji ko pamnoji mais so tawi comme par exemple sa arti e jimi men hanki elle wonɗo sukaɓe rewɓe jimanno walla finndo mais on saaha e yewtere men yewtude nde a wi ɗanniyankoɓe men ko hen sukaɓe rewɓe jimanno ɗumen kono elle yahannoɓe Amérique tawi hawre ɗen ɗon jimi foof ɗe ko ɗiso oustad seeɗa eyyi aɗa andi nde dinguireɗe natti tan hankanti hewɓe koye dinguire dañeten sukaɓe waɓe hawɓe yimde fuɗɗoɓe joomen hakkillaji ƴettoɓe e mawɓe ne jangguina ɗumen mais dinguireɗe puusi goye jeewi gendiji laatima guenalle hanki dinguiral e juma kañen gondanno Abbas ko ɓuri hulɓinade mi haalanma yew dinguiral e juma jiida laawol kono ina ndendiɗo pottude kañen gondanno kala ɗo namɗa 90% e nder temedere capanɗe jeenayyi wiyete ko dinguirel juma e yew dinguiral juma kañen kewundude saabi ɗum mawɓe men so tawi gaddino dingal ari ha tawi juma walla juma e dingal ɓattodiri so tawi waktu noddinama tan suwaɓe dartinta bawɗi ha laaɓa haymo juulani ha juule ha gasa mawɓe ɓe ina gandi gummino koye dinguiral he ha ko ɗum saabi so tawi hen suko gorko goto o humanama so fitel fellama wiyete ko Abbas sa humanama jama ɓeydima holko firti won gummiɗo e dinguiral hande faati juma oɗo bataillon ko bataillon dinguiral ko bataillon kelle kuljinali taballeji e ñañoji oɗo bataillon ko bataillon yontede e kecce keleng-leng e hakkude bomen sagataɓe ko pinal wonno sa humanama ɓe mbiya hankanti
o yenti ko ɗum ɗo goɗɗo ko jama ɓeydima firti ko dingal ussima ana fati juma allahu akbar mawɓe ɓe kañenne so gummima gueeƴe kañum fof cagata ko dingal ina jeeɓa bawɗi par ce que ɗo gummino ayiyata mawɗo daro caggal waɗi jogo course ina wannide fomnoɓe oyi ko ɗo fonno wadde la ilaha illallah ayi ndeysan mawɓe ne gandi ko ɗo gummino ina muñanaɓe sukaɓe ne gandi muñantu par ce que kañumne payi ko toy toon paati ma tawto yiɓe toon payi wadde ɗum koko foti wurtinede e nder nguɗon jillugu mbatten fulɓe tuwareguen so allahu lamɗo jaaɓi e nder leyɗele ɗe e nder nokkuji ɗe jogoɗen yaade ɗi holloyde pine men ɗe e aadaji men ɗi ma yaade jewte e nder saluji jimol fof koko yimata jimol fof koko hondi ko yaata ko yimete hen e ko heddi hen ko sohla ko ƴette ko sohla ko acce kono kam yo ande inchallah ɗum noon ko hunde wande fayde joni wal fendo joni en kalden hen seeɗa bisimilla ɗo mbiyanno woyli tuba ko wonja noppi woylima bindowo woylima biccitowo allah ne wawi karne ma majje pilim ma sama pilim biig longorɗe ma caama e ndiyam beele mbasa windude yellam saabu sa windi yellam a yittat ɗum Fouta e Coumba Mamadou Damba e ley munna nawa ɗum to waala fendo boli France Allemagne to diƴƴe cokaɗe no ŋuura allahu akbar ko haala mawko ɗum ko ɗum firtanno wala fendo no arti caggal c'est à dire kamɓe rewɓe sukaɓe rewɓe jimran noon tubakoɓe ko beele ene mbasa yiide ɓen ɓe ganduɗa beele ɓe mbasa nawde jomumen waɗino sahaji nden neɗɗo ala joni fayta koye baskil ƴeewe beele Abbas simmi wawde yaade haɓoyde guerre mondial wiye ala o manque kiloji 5 walla 6 wiye wadde mo wuuri ko gartoyo o joni noon sukaɓe ko jimanno ko wadde encouragé ko beele yimɓeɓe mbasa yaade ha ko ɗum saabi wonko wannoɗo fois Podor ɗo wonko wannoɗo salde ɗo Ernest Noir woni commandant wonko wanno ɗon ɗo poste balaji ɗo wonɓe ganduɗa tubakoɓe so jeehino binda yimɓe ɓe kulanno windoyde par ce que jenni sukaɓe hewɓe no jennirtaɓe ni no musannoɓe fe kamɓe tubakoɓe ɗum fof ko ɗum fottanno ndeysan machallah ɗum ko hunde mawde mi sikki yewtere meɗen Gande Jarali en gardama hen ha ɗoyti firtani ko ɗo dartinten ɗum par ce que ko mbatten ko en waɗi fayida no fewi kono inchallah ma en gartu laaɓi garoyoji gam vraiment ƴewde wittude no mawda ɗo tedduɗo wini mawɗo Abou Samba Diop hollidde wonde pine meɗen hanki ɗe alay saago iɗe jewte alay saago iɗe gartire hayso tawi ke nder saluji yewtete ɗum wonko findinata sukaɓe men surtout ariyoɓe janggo walla wonɓe hande e nder terrain o ha tengti noon e nalankoɓe men ɓe ganduɗa ma ina e nder vraiment aduna o ina jillo mi wiyani yooɓe goppu ko hesɗi ko kono yooɓe gaddoy ko ganduɗa hoore ma ko ɗum kadi ene wonno ɗo te taw ko enen jeyno te taw kala hen ko yima wonko firti kala hen ko yima wonko firti ɗum noon ko hunde mawde ɗum noon ma taw en dartinat ɗo yewtere meɗen mawɗo Abou Samba Diop so tawi ala ko ɓeyta hen tan jaama yettude Djiby Djeynde Fane Ndiaye sembinde goɗɗum ko goɗɗum nan toon loowi ɗe jetta Baba Mal no feewi e dande nde o dari wurtinde ko mbatten ko e mbaɗi noon ewnago en keeɓi ñañowo en keeɓi joom baylol joom bidikolongel en keeɓi pop ko wonɓe caggalidi ɓe jiiɗi ma won leyɗele 6 kaldama so Allah lamɗo jaaɓi ƴeewe no pinal ngal nawtirte toon yaada jewte jettaɓe eɗen jarnoɓe wonɓe projet o dariɓe hen ɓe foof jetto jeɗel fuɗɗima laaɗo haaɗi won kadi ɓe kalden Abou Samba Diop to mo suwal mumma mbaɗanno Macky Sall singuel bangal fayida o bawɗo hodde wawi ɗo ñanden biyeteɗo wiya ko weno bosaɓe jeeya ari ɗo e sukaɓe woɓɓe hewɓe e worɓe nana gara ƴewde liggey o ɓe jaa hande caggal leydi ɓe jeehi garti ɓe jaaha ɓe jeehi garti ɓe jaaha en dañi wallidiɓe ɓe wallidude men kono alay saago ɗo fuɗɗen ɗum jaɓanen ɗum netanɗen ɗum ndewen laabi poɗɗi hewede ɗo e leydi ndi keɓen kayitaji poɗɗen hebde ɗi mbaɗen fodde mbaɗen ko poɗɗen wadde keɓen fodde meɗen salamu aleykum rahmatullah ɗum noon ko mbi sikki ko ɗum erago mawgo e fewde e dendagal bandiraɓe kadi wuulago jamma woppittake e goto mawɗo Abou Samba Diop ko nayyi key foof gañani koɗe donc so Allah walli en ɗum ɗon ene laato ene moƴƴi kala ɗo ɓippulu woni kala bewo mbimi ɗum mbawɗa wonde ka mécéne yattinno aussi mbawɗa hen junggo ma mbaɗa hen haqqille ma mbawa wallide ɓesguli ɗi ha mbawa kay tolnade e nokkuji kewɗi te par ce que en foti wawde wonde ɗum noon mbi sikki bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo kadditina yewtere meɗen Gande Jarali dakkodiren aadi ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo